bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV caggal yittude julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam aljuma jene lewru septembre 2022 hakkunde Piindi TV rendo fulɓe aadi bil aadi on aadi woni addande on ko sifa e kelle gaden jaydeji leydi Sénégal hande gudditirten ko nden jayde gendire le soleil national. Jaynen ko belo soleil ngarti e natal makko kanko on debbo meddo ardade ndina leydi Angleterre reine Elizabeth II ena wayno reine du royaume ini ko kanko tigi yalti aduna kikina hanko dum ko caggal duubi capande jeedidi di wuri reine Elizabeth II sankima hankiya e der tigi on pale mum dum tigi woni ko tewte helo mabbe tata ba ko amadum ko kay e der gardinde ndedon jaynen tawi hen natal makko son excellence le président de la république horejo leydi président Macky Sall yadude on horejo leydi Pologne eno non ko coopération keso hakkunde leydi men Sénégal e ndindi Pologne partenariat joytido ala haali dam don kubamo on pétrole kam e gaz be mbi ko protocole aji didi sifama hakkunde tigi ben horebe leydele kono kay ballal wala mbiyen nyamande de capande jeegome 5 milliards ko preje men CFA umorade ndi leydi Pologne faade leydi men Sénégal dum woni ko addi be non jayni en kobe nganda kay ya lo soleil e do subaka aljuma kono dum ko jayne ma jambal jani arti tigi ngudon jillo on horejo leydi Pologne be bi ko balde didi dum ko tugude hanki faade hande ma wodo 48 heures e der leydi Sénégal ko yoti al khali ngun jeegu gaz kame odon ZTA grand puits hedde ko yoti odon pétrole kame gaz leydi Sénégal be bi ko l'Europe tout faux tout flamme pour maquiller no non kambe kala horebe leydele Europe en batti hagile odon pétrole kame gaz tawate do der leydi Sénégal comme leydi Pologne kono kay leydi Allemagne kanyum tigi enen der dum non kono kay den fedde de nganda tigi ko gomu union européenne kanyum kala ene ndi don mbadi ngal don jabbal ngam kay dam don kubama leydi Sénégal kono dum ko der de don jayde be ngati tigi natal makko kanko président Macky Sall al khali 3e mandat e widi jayne ko be majjambal Diagne Macky Sall wi ko je ne suis pas celui qui va dévoyer la démocratie wona kanko tigi wadata ganda tigi yabbata de don kuule dosle ngendi leydi Sénégal e wiide makko kanko président Macky Sall kan woni tawte kay der hello mabbe jobo caggal dum non be ngerti ganda ko jillu reine Elizabeth II souvenir mo wonno do e Dakar kono kay ngudon jillu makko ngu warno do e laamu Léopold Sédar Senghor be ngerti tarika tigi ngudon jillu holno wano kono kay di don nyaldi holno Sénégal nyallirno ha joni jayne ko be las njumpi al khali ngal don poti talla Macky Sall e André Gege Duda mo gonda ko horejo leydi Pologne yettima do der leydi Sénégal ngandati en cifundiri kewde kono kay be ngati odon hydrocarbure mo leydi Sénégal tiagal kan al hali jokundira leydi Chine e dunde Afrique be mbi ko président chinois on ngandati gardi do leydi Chine windi batake fade président Macky Sall on horejo union africaine e ko yote tigi ngal don jokundiral leydi Chine nde don dunde Afrique dum de woni ko tawte der ngandati nde don jende lasta kono kay be ngati odon horejo fédération sénégalaise de football on maire mo Gorée maître Augustin Senghor nganda tigi al khalia on président nganda tigi on coupe du monde Qatar 2022 o wi ko mabbe mbadda commandé 5000 maillots e ko yowte tigi ke bungal on coupe du monde pour yubinede lewru novembre to Qatar fof de ko al hali njubudon coupe du monde mbele de leydi Sénégal wura tigi on trophée continental wura tigi on compétition winderende kala jande les échos do subaka no amul Moussa hewide jande de titon de didiya be ngarti tigi al khali on accusation wala mbiena tumo faade e ganda tigi dina tiafrirde leydi Sénégal ci selilaji e lobby ji ganda tigi kollitadi wonde de ko kanyumena bari yoga e ganda tigi serembe men wala yoga ganda tigi hilifabe diine wi non cheko Cheikh Oumar Diagne no wayno onon gorko yetto Diagne wultima didon no kongi o wi ndew halat din kongi non o warno sifa wala mbiena o tumnino ko Yasser Arafat on mo ganda tigi ko leader palestinien mo ganda tigi wadama assassiné der hôpital leydi France e wi makko kono de dum woni sababu fayde mo jungo kanko e Karim Xurum Hakka be ne der dumbirdu ndo odo sa kanko Cheikh Oumar Diagne dum ko ciagalla di don kongidi labani wala bienna fausse nouvelle dum sabi tigi fayde mo jungo ciagal kanda Diagne ko beleze ko ngarti odon fannu dawru golla be ngarti odon réunion virtuelle mo ngana tigi wadi hakkunde kan lande je kan ngal don kawtal yewi askan wi ko yewti on candidature toto assemblée nationale présidence assemblée nationale du Sénégal Ousmane Sonko holiti ya meda tigi jagande Lamine Thiam
kono kay yaltini gongaji mum kewdi o ko candidat opposition hoto umade ko yewi askan wi o ko dum non ene foti labde koye mabbe kambe kala ganda ko tawtebe ngallon kawtal o ko kambe tigi poti toddade odon candidat kono kay be dartina kala hala walla be dartina kala ganda ko jokkundiral hakkude mabbe kono de wiidi jane ko les échos ha joni Ahmed Aidara ene jaggi to jaguno ngam kay yidde ardade on assemblée nationale leydi Sénégal vox populi do subaka joni jumpi ko ya kadona hala be mbi ko défaut de consensus ha joni non pamodiral alade hakkude mabbe kambe tigi terde yewi askan wi sabu Barthélémy Diaz ene jaggi to jaguno kono kay hawlaji kewde odon al khali on potentiel présidentiel affaiblir mbele de kado hala jogara addude saden hakkude mabbe wala jogara addude sekul hakkunde tigi de don terde yewi askan wi ko na dum ko kay goto takkibe Barthélémy Diaz holi tigi ko jamfu faade odon maire mo ville de Dakar woni tigi ko o ebbete odo saha umarade tigi e ben be ganduda tigi tawatebe ngaldon kawtal yewi askan wi l'observateur jumpi ko yala hali odon no gorko mo ganda tigi Sitor Ndour medo ardade kudo centre des œuvres universitaires de Dakar on ex directeur mo kudo non ganda tigi ko ngidi sunno yeso odon juge du deuxième cabinet be gatien kono kay kutindiral mabbe kanko e ganda ko odon juge be garti tigi odon ganda tigi massage mo ganda tigi ko pomado yitintumo warino jungo odon so debbo mo ganda tigi gel duubi sappo e jedidi tum do mo ganda kay gede kanturide woni odon viol ena wayno non ganda tigi be garti holno de don gede yaari kono kay didon ko ngidi Sitor Ndour wukiti yeso ganda tigi on juge du deuxième cabinet ya be garti jani ko l'observateur ende don jonde ne be baddi e Cheikh Abdou Gaynde Fatma e al khali ganda ko kebungal odon grand magal mo Touba e odo saha non kebungal wonande on communauté mouride e on ganda tigi grand magal wonata ko nyande sappo e joye lewru septembre 2022 wala bienna alkamisa paado so hajido Allah garane jande libération be ngati ko ya trafic maritime mon port autonome Dakar ne wonno be kullitiya ene debi sebde sede wala men debi yatirde ciagal sabu won trafic yettima wala mbien ustima nganda ko nogasi jeegom piccala tate kala temder jidda mana 26,3% dum tigi woni ko trafic leydi trafic on port autonome Dakar so yerondirama on trafic aérien mo wanda tigi ene jokke jillitade wala mbien jestade no kanitni jane ko libération buri jumpirde koy ala khali ben tigi bibbe leydi Sénégal wasbe piccala mon taw koy odo no courant mo ganda kay ko kanyum masi dumen hambasi piccala mudum ko ciagalla didon no toboli ni ganda tigi ndilline didon contrat ji ndilline didon filu je ko way non be mbi ko yimbe joyo e der balde tati tiagal Sadia Diatta no Diatta wonde dudu ndoy e Pape Gueye Fallou Gueye mo duubi sappo jedidi kanyumen hanki to geej way ko ton tigi hospital mo dum ko sangati ndebe jubbinano odon safara en wono ko didon filuji be massa kambe tigi nganda ko be don sukabe ko don dewoni do be jaltiri aduna al khali tigi dam kuba mo kono kay ngoron tobo ngo wona tigi woni sababu fofo dilugol odon no courant janen ko be stade e natala on dosar 17 de Bavarois, le numéro 10 du Sénégal, le champion d'Afrique, Sadio Mané, et non a rôle mako, wala bien on accès mon fait à toto Bayern Munich, positionnement mako, mon datigi addi halaji kewdi sabube koliti matcheji tati wala bien poti tati di ngandati Sadio Mané dilinani dedon gatule bebbi ko so tawi kanko goto woni to point ena no gede dene kamno e mako wala bien ene defatigi jiborade mo Sadio Mané wana avant centre type wi non ko be don jani ko bi stade kono kay be don fanen ko be coftal balli be ganda kay be ndime dum e odon al khalia ene wayno ciagal de be ndiwi Thomas Tuchel Chelsea addu ko on entraîneur nganda tigi ko Potter ngam kay yalla olom tomo odon Thomas Tuchel hebi non nganda kay indemnité mum yalti tigi odon club no kanitnia Paris Saint-Germain début de saison et odon mercato Neymar évoque sa reconnaissance de ses ambitions au tigi nganda kay ko gon kama ko odon club parisien kono kay ngalon potitala ngal be badda hakune mabbe ngada tigi Juventus de Turin Jürgen Klopp entraîneur mon Liverpool viré à mon tour si je suis inquiet pas vraiment oui ko ngandati so tawide ngalon potital mabbe e nganda kay odon Klopp mo nganda tigi lappibe bon ngalla ena wayno hayso tawi won ma won on club Napoli hayso tawi ma won sababu dewgol mako wona tigi hunende hawo ndemo walla ben wona hunende hulani kanko tigi on gorko mo nganda tigi ko Jürgen Klopp keblo mo Liverpool bandira musibete dube ko dum non tigi wonno ko min gaddan non e kabruji jayndeji odo subaka dum tigi woni ko on didon na jayndeji de min gaddan non cifi odo subaka ngartina joni
alhaadi oɗon électricité ne teske kala saha ganda tigi sukaɓe ne masse en basse pitali mumen e taw koye oɗon no courant ene wayno neɗɗo foof e fannu mo jeeyi neɗɗo foof ganda tigi e meccal ngal jeeyi neɗɗo foof e fannu mo humpiti so tawi tigi alna humpito courant mi sikku memde ɗum ko hunde hulɓininde wonde courant e gaz ko hunde woronde ko yawi wadde ha joni jertin yimɓe so tawi toɓone toɓa ndiyam juuɗe ma ne leppi memde courant wona hunde fonde wonde walla juuɗe ma ne leppi memde gaz wona hunde fonde wonde ene wayno e hunde teskande kala saha wadde mbiyen ko mi waɗata ngam kay wadde walla mbiyen mboɗo mema wadde tante chance courant ala tante chance courant walla ala mi waɗat essayé sabu ko ganda ko hunde wawde warde kala ganda kay hojom walla mbiyen wawde warde e ganda kay tumaji dottade wadde mbiyen jertinde ɓesguji leydi Sénégal ndeɓe mbattat haqqilani fewi fannu mo kumpiɗɗa o e jumpe mum kono kay memde courant taw kay alna ɗum humpito jibinantanaji sabu leydi Sénégal wasi yimɓe joyo e nder balɗe tati ɗum noon ko suhaɓe to hosɓe ganda tigui mbasi en pital mon wadde mbiyenna ko way noon ganda kay ene foti rentede no hanniti gaz e courant kala saha eɗen jettanaji ɗi waɗata ɗo e nder leydi Sénégal ha joni ko hirjinde ɓeɗon suhaɓe taweteɓe nder galleji mawɓe taweteɓe nder galleji gam ganduɗa to ndentoɗe eɗon kutorɗe taweteɗe nder galleji men sikki ala en mbawa wurde gaga kanje kono ko kanje tigui goni baroje ko alda e ganda kay luural wadde mbiyenna mbatten haqqillaji kono kay jertinen suhaɓe mawɓe oto neɗɗo même gaz so tawi juuɗe mum ne leppi kono kay oto même courant so tawi juuɗe mum ne leppi so tawi oɗon courant ne leppi noddu électricien walla nodda Sénélec ɓurɗo battadema ara ƴewanma oɗon courant kono kay ganduɗa kay wadde mi ƴeewa so tawi alna ɗum humpito ko hunde hulɓinide wonde oɗon courant nde wonnon courant jaɓata gueɗe baaɗe noon ko herjino faade tigui ganduɗa kay ɓeɗon ɓesgu leydi Sénégal nde mbattata guilani fewi wona ɗum ko kay en gartata joni e ɓeɗon jayaɓe e toɓoli e wiide ganduɗa kay yen mbad jungo e fandu mbaɗen jungo e fandu enen fulɓe enen rendu fulɓe gam ballen bandiraɓe men nde wonon neɗɗo ala sona bandum so tawi bande ani fayi doganima dogat ɗum nde won noon mo ala ɓiraɗam nandata e kaɗam ko oɗon tumano noon ganduɗa tigui moni foof yurtoto wallude bandum so tawi bande sirama bonirama huɓere mum boni ya rutto e mum ko mawɗa foof ballita ɗum goɗɗo ko wawi wallide ɗum nde won noon tiba wona neɗɗo goto towi ɗum ko yimɓe kala ndentata to tuba nde won noon so joyi enen foof en denti dole men makkew so tawi enen foof en denti ma en kuule so tawi enen foof en denti ala ko donkuɗen wadde mbiyenna jaɓɓene ngal ɗon jaɓɓal nde won noon nde ɓe mbiyata buuɗal yurmede fini ganduɗa e cencelli gueno ɗum ko hanki wonno min karmini ɗiɗon jeeɗiɗi ɗum ko hanki wonno kono kayya on hanki ganduɗa tigui tawateɗo hande kono ko on hanki soynoyte janggo fa tabarakallah ko oɗon hande noon simtoyte janggo oɗon hanki noon wonno min karmini ɗin jeeɗiɗi min memtata min gujjara min pena min ɗawata kalko min dañi noon hamin dende wadde mbiyen on esprit de partage mo ganduɗa tawi no fulɓe hanki yo jokku e nder fulɓe hande jokka e nder fulɓe janggo on balli en bandiraɓe men nde won noon eɗen gandi diwan min Fouta kuɓeje e jarani noon eko way noon sengueje eko way noon kuɓeje ɓakkere wadde ballodiren mbadden jungo e fandu joguiɗo ganduɗa ko maaro yo hokku joguiɗo nebam yo hokku joguiɗo comci yo hokku joguiɗo ciment yo hokku joguiɗo jamde joguiɗo kaaƴe joguiɗo ganduɗa kay hay laala mum yo hokku joguiɗo ɓoohe yo hokku fa tabarakallah nde won noon ko juuɗe e coɗodirte laaɓa neɗɗo ala sona bandum wawa yaade gaga sona bandum so tawi a oppi banden tawti a woɗɓe telti a woɗɓe e ganduɗa ko telda leñol ma so tawi mo oppi bandu men faye woɗɓe e sa yeehi woɗɓe noon jogoran lamande wonno caggal jogoɗa hedde fa tabarakallahu rendo fulɓe yo dow rendo fulɓe yo dowlu rendo fulɓe yo dat rendo fulɓe yo his ya barke waliyaɓe serna men ya barke ganduɗa ko andu men ya barke hilifaɓe diine kame cosan kame aada en jetti kamɓe kala ganduɗa kay ɗonnoɓe ɗeɗo golle to caméra to woni toon ko caɗ walo ufno haalirde ko gorko mo garli Moussa Nia bandiraɓe musidɓe tedduɓe min mbiyon juma mubarak